hakkunde ma Allah yurata ko mugo worgo hey aw fimi do bindame fimi ko wadi hokkan seeda tum ko ndu wadi fado seeda mawbe ngande on sutti di zardi mom on ngande sina non gorebe babe ngam mi waday non goddo hokkan seeda on ngande on sutti dum ka nyande kadi ko ni wadirdo acce go bonnugo no dambuka suudu an ngara do e fimu ko sina mi soloto ƴiye ma joni suuma e ala daddo nyawro mo suuma ide fima mawbe sina non gorebe benganga mi wonna non ko meeda nande sendu mais habbela mi wara mi yenna be sendu do habbo ala problème problème no wodi idon tukki an aw koto ya nakasima wi no metta ma on seeda mi jawlo e hore ma nakasima ida hori ayam Allah wasi nedi metta ma hon nyalo mate dan suma e wona e fi mu goddum si anani neddo malki sal ko sifa hakkado yani barkado o feƴƴiti hakkado o feƴƴiti ka hakkade barki ala e makko nyaral ma suma e kono non ko dambu ka suudu an nango jodi e fi podugol dum andi min be ngangi sikki ala do suma e on so wori har moyo ye maydo dani min ma ya wakkilo da dépense kanko kadi kono andi siko andu tawno o fi min ten accudo non boni siko andu o fi min ten min anduma an ko neddo sayijo an 748 balbe jetti dum be feftina do fifi mun golan drok alkayda to ko men yano ko guerre min be hello de ngal be tappi o ngal jippo ngal anga mimi nana wo soma bari ande de ngena ngena woni dey non suma yo ngandi ko woni ko suma e do en duta yadum ay grand place on to be dido be kikal be koy kikal o dido en naayimbe no naabe fus naabe yimbe ndari no gagnori en deñande dum no weli mi ila wide mi o nojjike ay 645 be didum hiide 645 90 tum 90 tum a gagni ke an kadi hombo anga gagni ke andi benguma kono ayo bi dam o bi dam hikka mi anda kono mi wattam o wado horde Aliou Aliou wardu da wadu day ko tatapalan bayalila Mira, mata horude. Mira baba sulato. O sumayo. Pero non musre. O sumayo. Renno. Munya baba. Hono nene makko woni. Mariama. Ay. Waddo. Waddo maya. Am yaay mayi. Hôpital. Dala butane gareto, dare. Kono habitan. Kon. Ko wonde. Emmo. Koyri.